nuni bondo ko bonno o yimbe ben ko nuni bondo ko itto wonki jimbe ben ko nuni bondo ko yebo en fait santé ji yimbe ben ko nuni bondo ko adenjo nado wo yimbe e nder souci ji ha tawata yimbe ben horoto ko be men noddirta bombe bof rafi wa fewa ko adem bondo justice pour la fille justice pour Rachel et justice pour toutes les femmes disparaître be wo be ni ko nun e dugul yagal ni goddo yettama jonnama elji bannama takkoma faale hayya nyande ko yahibu nationalité leydi makko ndi fitum yahibu jang arabu nun dam malabam ma pos an bayonanta hala makan on nanda guri be nangi mo hudado bayna o juldo an ko a juldo ay nay ko ni dum ko hakke no ko hakke molnado no hande yimbe buyno noddito do julbe ara na julbe fesna na be julbe parce que na ko juldo wi kombe woni wadugol ko nyaamugo lakkeji maɗum innawo ko porto ko kefero o ko nini ayi wataka leydi mabbe ko kambe jonnatama mbudi mabbe ko otoje mabbe jawata e mo wada piiji din fo ara kadi neddo mabbe yidama buri ko goddo go yidatama ndara tawa ko warugol on ko dugul yagal no hay goto ala ko justifiero ko sabu dum do wadi mi wari kaari on ala ko kaso tumbe do amona budde gila hande no o doa kalibude min bido inni ay suka ben ko na kri fop kala andu don do to amo deno su de yewto wolna jama on konto woni hino mo ko kanko kaarijo imo to anangede sen wonani gonga hara ko hombo tigi de sustai yawade enen tigi hakkunde men ko nundal tun dogata ko gonga do don wonande taw wonan hay goto do yawo do wado ya problem ji wada goddungo hay nene goto ma so nati ka kawtal mon don o wujjibe ka kawtal yobe nangumo be nabamo tabe piumo tabe warumo ni rien be nammo aka commissariat o yobabe na fiara ko minyamma na fere non goddo nanga jiwunto sokum mon way may bal 30 ans wara moko a fitu mon tigi no yiduma o plan makko ko plan salo wadi yobugol pasi Amerique loi auto wala dangala ka frontière yi wado ngacca transdidi ya wara jiwun kun yobi takadi tiki avion yara tele Maroc famin kino godungo na denjo famudo en fala ka sifabedo ko ndo tumi arno denonsugol adina vraiment kala tagado ta supportu sifadi do pidi kala waro kala jam fotodo kala mo andanda horema ko watta ko mojjana peuple mojjana hay goto mimmi wonanta sifa ben no yimbe wana kum sifa wado wargol yimbe je suis pas dedans Rafiou So a représentant guinéen jo hay goto ay no to da acte jima di wadda parce que ko pidi kanu di wadda fusko la ba wadal don